Hajja Jallo. Na. Noddu Hajja, noddu Hajja, oyi. Joni noote. Oɓe signé ɗo taw. Signé ɗo taw, signé ɗo. Ko honɗum mi signata? Signé ɗo ko kayitiri ɗo on ɗo signude. Oyi. Signé ɗo mi naɓa ko hôpital. Oyi. Voilà, merci. Awa nodde Hajja non. Noddane lan Hajja. Hajja en. Naam. Patron, kala ko mawɓe ɓen accirnoo lan kon tan ko ɓe wuurnoo haa hewti hannde. Mi ƴetti kaydiiji ɗen fof e saabiije ɗen, mi addi, mi jonni Alimu. Ouais, Ali. Ouais. Wallahi. Ça va, man? A annditi ɓee ɗo? Ah, mi annditi ɓe. Ah, ɓe ngala jenni? Voilà, ɓe ngala jenni, Nene Hajja. Ah, mi anndi ɓe, Nene Hajja. Ok, ko min noddir ma, min faala ya. Ooh, yeah, yeah. Rafitia, Michael Rap. Ambiance africaine, showtime, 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 showtime. Ambiance ko ginna. Ambiance, yare waɗen ambiance. Ƴettu ka posan wata bonnan paon. Ambiance, are fijen ambiance. Ƴettu ka jifan wata bonnan. Ko yalodiro, on jaaraama, nene. Alaa toon. Ɓanndu no ɓutti seeɗa. Ok, o. Ah, mi faami, min tigiri mi anndi. Kono ɗo anndi min ko no mi alanta on. Ɓay en ƴettike haa e ronki ne. Problème alaa. E sele famille Hajja on, nene makko, ɓe waɗa ko ɓe faala. Min, affaire golle, min ɗum ɓittinta lan moƴƴa. Si Allah no muuyi, mi heɓay golle kadi, si Allah jaɓi. Kon ko ɓe waɗi ɗon, ko ɗum ɓe hanndi e mum. Problème alaa. Ta ɗum aanin on. Min, si ɓe wallayno lan, mi hetta ɓe ngu an. Kono ɓay jooni o yii problème ji ɗin, ko tooña façon ɓe woni ɗum annude quoi. Ella alaa, mais Allah yoɓay mo kala golle mum ɗen, si Allah jaɓi nan. Taw ŋaano fii ɗum few, min côté an on, taw ŋaananan fii ɗum ɗon. Allah yoɓay mo kala ko waɗi kon. Ça va? No welde? Ah, a annditi wonɗo? Non, même pas, mi annditaali taw. Ah, min gollayno ka place baaben ma. Ah, no e welde. Ah, seeɗa, ko min haali. Sinon, ko ɗum fewni? Oh, mi faalama haalangol ɗo goɗɗum quoi. Ok, entre fii fatunde baaben ma nden quoi. Parce que min, Saalu, min makko, min yewtino ñande gooɗe. E nder haala amen ko min yewtata kon, o inni lan tigi tigi on ɓay maɓɓe waɗi confiance e makko. Si Allah jaɓi o gere haa o hetta bienji maɓɓe. Eh, Saalu inni ɗum? Saalu, ah. No, anndi Saalu inni ɗum, e nder ko min yewta kon, o inni o si Allah jaɓi maɓɓe, ɓay ɓe jonni mo confiance, ɓe anndi, o anndina e maɓɓe ko mo paykun saare quoi. Mais min tigi tigi on tawi ko ma mi haalani, mi wata ma donni ɗum. Eh, ko Saliou inni ɗum? Ko kanko tigi wari ɓe, ko kanko wari ɓe, nani, ɗum ɗon mi fenantama, mi ɗaynatama kadi. Ko menen non woni golludude, ñande o ko menen wondi. Kanko wari ɓe, nani. Non, vraiment, a jaaraama buy ko anndinɗaa lan ko min no haali. Merci beaucoup. Ko kanko tigi wari ɓe, ko kanko wari ɓe, nani, ɗum ɗon mi fenantama, mi ɗaynatama kadi. Ko menen non woni golludude, ñande o ko menen wondi. Kanko wari ɓe, nani. Eh, ko ɗum o waɗi? Ah, Saliou. Kasi mi yiiday si Allah jaɓi. Ah, ko karamoko o naɗi maɓɓe. déplacé ɗo, o haalana ɗum fof, o haalana ɗum karmo ko naɓi makko. Ko ɓe waɗayno ko fof na e sago maɓɓe. Ko Saliou waɗi ɓe ɗum fof. Awa, min yiɗay Saliou. Jooni noon haray mi noddunoma ɗum haalan ko ɗon ɗo. Ko ɗon ko ɓanan ɗo mi nodda ɗo ne nan quoi. Goɗɗo noddi lan ɗo sata mi décroché ɗo. Awa, merci, nani, merci beaucoup. Ah, merci beaucoup. Saliou, yaafano lan. Ah, yaafano lan ɗum ɗo, Saliou. Allah tigi hino suti ɗum ɗo, ko mi forsaɗo ɗum ɗo. Papa mi tooñi o. Allah yaafo lan, Saliou, yaafo lan, yandi. Ah, oh, ndi feere ala ko ma ko ma. Allah, Allah mi torike ma ko fattike ma. Allah rew laaɓal hakkunde amen. So tawi ko Saliou waɗi ɗum ɗo, yo Allah jonnutu mo. Allo, oui. A jaaraama nani? A jaaraama ko waɗɗa kon nani? A jaaraama buy. An a taw baabi ngan ko hooɗi ma kon fof ƴetti jawdi maɓɓe ndin fof ko halfi ma, ƴetti ɓeynguure maɓɓe nden halfi ma, tawa ko ɗum ɗo wattaɓe, yahanaaɓe karmo ko waraaɓe fii ƴettugol jawdi maɓɓe ndin. Honɗum? Non, Hajja, ene ko hombo wolan ma ɗum? Min la waawi waɗde ɗum hakkunde ma e Allah. Témoin heɓike, témoin heɓike mo wonɗa gollude on, témoin heɓike. Non, accu, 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 no woodi ko fijirte harana ɗum ɗon. Ha! Non, c'est pas possible. A naɓiiɓe karama ko a wariiɓe fii ƴettugol jawdi maɓɓe. Ko ani on woni gollude ton à part baabe ngam? Min la waawi waɗde ɗum hakkunde ma e Allah. Añan, an e biro ma ɗo waawi lan añude oɗon piiji ɗin fof, mais piiji gono toon taw on tooñiranɗe quand même. Non, ça c'est impossible. Non. On ɗon ko wooli e wooli e ma o taway ko goonga, parce que mo anndu ma. Kono a jaaraama nani? A jaaraama buy. Oui, si tawi man Allah ko min wonɗon tooñirde ɗin piiji ɗon. Miɗo hoolike. On non o tooñataama, lan anndi ɗum ɗon. Kono a jaaraama, yo Allah yoɓe. Nani? Y a pas de problème. Jooni Allah yaw laaɓa hakkunde men. Si tawi ko min waɗi, yo Allah jonnitan golle an ɗe. Si tawi kadi noon ko tooña, Allah jonnutu mo kala golle mum. Ok, ella ala. Y a pas de problème. Ok, merci. Awa, min mi huli, mi ŋalɗi. Min la waawi waɗde ɗum. Ah, tanti. Eyi, no ya toon? Jam tun. No? Ah, ça va. Tati de, d'accord. No welli? Ah, seeɗa nani, parce que gila on tigi ari, on tigi alaa faamotirde e Hajja. O wowli haa o ronki, mais fus on tigi alaa faamude quoi. Min anndi ko ɗum minata ma, ko ya waɗ tun doy. Hila ñettaade koy, kono a waɗe doy. Siɗa faala nanngude ñaari, sa wi tun ñaari, ñaari, ɗum dogay. Ko a winnu ñaari, ñaari. Waɗ doy. Ah, sa waɗi doy, o aray. On tigi no wakkili, mais ça va pas franchement quoi. Kono a waɗay doy. Doy watta. À chaque fois, mi fuɗɗoto yeddude makko tun, o inna kanko mo hawji, o yalti, mo Anndi ko paykun. Ko doy tun watta, waɗa doy, o aray. Awa, mi nani tanti. Awa. Jooni mi faami ɓay déjà kono inni yo mi aru. Y a pas de problème, ɗo ɓaawo mo. Awa, problème alaa, min lanka suudu ɗo to nani. Awa, ok. Allô? Allô, oui, boss. Ko no wayi? Ah, ko min Saliou, ko min Saliou. Jam tun, tana wala, tana wala. Ah, ɓe jam, ɓe jam, ah. Ah, tigi, tigi, tigi. Ko ɓay on jonnanno carte de visite mon on. Inɗo yo mi noddu on nden quoi, ko ɗum mi tawi hannde yo mi waɗu on hito. Awa, awa, awa. Awa. Ha, lan anndi. Ii. Ah, tigi ka binde station ɗon, yeeso station on ɗon juste quoi. Ah, mi anndi, mi anndi. Ah, ka otooje ɗen ɗuma. Mi anndi, ella ala. Inchallah, mi hewti janngo si Allah jaɓi. Nani? Awa, awa, ella. Honɗum waɗi? Hiɗa waali ɗo, ɗa soƴƴo tun. Haa a ɗaanike ko waali, wanti waalɗaa ɗo. Honɗum waɗi? Hoore nde woni lan muusude mo. Hoore nde woni ma muusude, ɗi ƴettoto miijo ɗa waɗi e hoore ma, ɗa miijo tun fii baaben ma. Yettu Allah ɓay baaben ma nawni e juuɗe men, Allah ƴettiti mo e juuɗe men, alaa ko a heɓaani. Ka, jooni ko watta ko ya juula torɗaa Allah, Allah yaafoo mo. Ko ɗum ɗon min mi yiyama. Kono so a ƴetti miijo a waɗi ka hoore ma, a tawoyay mo jooni. Mi yehi ka suudu, an anndi no waajoɗaa ko, an anndi to. An anndi ko faaleɗaa. No weli. Ita to ɓe waɗi gagnant. Ɓe waɗani gagnant ko? Sandra. Est-ce que ɗa anndi ko woni feƴƴude kon quartier fewndo? Mi anndaa. Fii Saliou. Anndi ko Saliou waɗi? Saliou ko waɗuɗo baaben Hajja. O waɗi ɓe fii jawdi maɓɓe ndin. A faami? O heɗndi maɓɓe, o ɗeɗɗi ɓe, o wari. Ɗum ɗon feƴƴi, o détourni jawdi maɓɓe ndin. Compte maɓɓe on ko ɓe accunoo kon, mbuuɗi maɓɓe ɗin fop. O waɗi ɗe e compte makko. Hakkunde en e Allah, ko ɗum fewndo wona wowleede. O détourni maɓɓe complètement. Ɗum ɗon fof ko e fanɗi. O wari ɓe fii hettugol jawdi maɓɓe ndin. Hiɗa hooli ɗum? Si miɗo hooli, ko woni anndaa ɗum nii nii. Ko ɗum wona wowleede ka quartier nii. Saliou ko waɗi kon, ɓiɗɗo julɗo waɗataa ɗum. Wara goɗɗo fii jawdi makko, a wanno hulɓinike. Saliou no boni. Saliou détourni mbuuɗi. Miɗo hooli ɗum ɗon fof, kono Saliou wari goɗɗo. An ko woni wo ko goɗɗo haalan ma, wo ko a hoolota. Mi hoolata. On essaye kadi ko ni mi haalirano ma fii kuma jiwum reedu kun ka quartier ɗo. Inɗa ko fenaande. Mi hooltaako ko mi yiyaali kon. Mi hooltaako ɗum aɗa. Ta hoolo ɗum. Ɓay a tawaaka, a yiyaali, ta hoolo ɗum. Fii Alla e Nelaaɗo. Awa ta hoolo, nan. Mi hooltaako. A yiira yeeso. Mi hooltaa. A wolano, a wolano la fiyande ma. Musidɗo, bettini moƴƴa. Mais alaa ko mi waawi. Yeru ko mi waawi ko. Hollete, machallah. Jooni, à partir de hannde, mi embauché mo. Patron ɗo, si mi alaa ɗo, ko an woni ɗo. Patron, ina bureau ma o. Jooni, na faala fuɗɗude e golle ɗe hannde, walla yaha fottuɗa han janngo. A nani? Janngo si a ari, inchallah, a ɓuray janngo. Oto, inchallah, si maya ɗo. Ah, ɗum noon. On jaaraama. Allah jaaraama. On jaaraama, on ittanii lan, Allah ittan on, Allah to soñjo ajo. Allo? Gila mi nodduma, ko ɗum wonɗa waɗde toon? Mais accu ittarano ka. Min ya arum lan ka jardin ɗo. A tawi lan jooɗori ka junngo nano. Ok, ok, lan abbima. Yawno noon seeɗa. Usumani ko misi ko tari ko dusi sabalan. Ah, ande ɓiɓɓe ti. Ah, jooɗo, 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 jooɗo. A soki magasin o? Mi soki mi patron. Mais non, o client jo mo ƴetto on na carton joyi on. Haalane mo, parce que mo soñjude la. So ƴetti hettugol ngol ko problème. Ok, non, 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 no problème. Min mi arrange ɗum ɗon. Ah, ok. Voilà, on jaaraama. Téléphone ma no sonde? Allo? Ah, non, mi alaa toon. Ah, non, mi alaa toon ni, ni de. Ah, lan ka jardin ɗo, lan ka jardin. Non, non, hay so on araali. E habbe lan toon min ni, mi aray jooni jooni. Habbe lan toon, mi aray jooni, mi aray jooni. So, so time. Oh, yeah, yeah. Rafitia, Micro Rap. Ambiance African, so time, so time, so time, so time. Ambiance ko kingdom. Ambiance, are waɗen ambiance. Ƴettu ka posan wata bonnan paon. Ambiance, are fijen ambiance. Lan sikkude ko an e juɓɓe ma ɓen jooɗori ga, ciipitiwo e ma koy. A heɓi chance hannde? Billahi wallahi. Hari mi hulaniima. Grand, ça va? Jooɗa ɗo. Jooɗi ɗo. Sandra, hari joɗɗaama. Parce que o fallan yawaade. Allah walliima hannde. Ko ɗum wonɗa e sonkude? Ko goɗɗo e ma wona sonka? Ko chance jano goo heɓuɗa. Chance jano hannde. Woodi waɗi doy, waɗ doy. Mi waɗata doy. Miɗa anndi ko oɗon mbonɗa sonkude. Mi waɗata doy, min mi loppaaka e ɗum, sofintinaaka e ɗum. Honno tron? Min ni patron. Tippini tempérament ma on mi haalana ma ko mi dowa ma ko. Patron, koyɗon ɗo wo dow mo mi enani. Honno tron? Patron maɓɓe. Alimu, a sustalan haalande ɗum. An ɗa mari patron, a patron joyi ɗa mari patron. Depuis quand tu es devenu boy? Modi accu waɗa doy faamotiren ka. Faamotiren honno? A patron jo, ɗa waawi innude ka patron jo? Bon, acci jooni hakke, acci faamotiren. Ene Alimu, depuis quand wonɗa patron? Ok, c'est bien, nani. Non, non, patron, ta ɗo on tewto mo, o anndi ɗum alaa hakkil. Min, min nalo ko mi patron, hannde na janngo na. O laggi tun hunnduko makko kon, mo yawro ɗum ko yaari o. Moodi. Ah, c'est pas grave. Comment, et ça va? Ko mi patron Ali. Ça va? Ça va bien. Ko mi patron Ali. Ko mi innde nden? Sandra. Sandra. Très joli nom. Enchanté. Merci, merci. An non? Hono mi nanaali moƴƴaani? Ada. Ada, ok. Et tu es un peu fâchée là, y a quoi? Non, c'est pas grave, c'est déjà passé. Ali, j'arrive. C'est ça. Sandra, ouais, viens par là. Viens par là. Prête-moi. Comment ça va? Ça va. T'es très ravissante. Merci. Mais là-bas, Sandra. Jaaraama. Ayi Lami. Ko mi woni patron o. Ko mi woni patron Alim. Ila mi ma ɗo, fii ma weɗi lan. Kala ko faalaɗaa, mi waɗante. A faami? Ah bon? Oui, bien sûr. Ok. Ah. Kala ko faalaɗaa, landoran, mi waɗante. Fii ma weɗi lan. Ah bon? Ouais, bien sûr. Ok. A faami? Ah ouais, merci. Ne t'inquiète pas. Ok, Sandra. Min hari ko fii affaire yiidugol e Alibu tun addunoo lan ɗo quoi. Jooni mi faalaama yiltude gasi. Mais ɗe waawi yaade rewen ka restaurant ɗa ñaamen, yewten seeɗa quoi. Oh, alaa problème. Bon, Alibu, ɗawa bimbi subaka ka goɗe, a faami? Ok. Sandra. Ok, my copine. Ok, Sandra. On s'appelle. Mi yaltay on ton. Min on s'appelle. Oh. Jokkaade tun nani. Ɓay goɗɗo Hari mi yaali sifa ma, hay ko ñaamaɗa andi ala, hay ka waaloɗa ala. Iɗa ara ɗo e fenangol lan, e hollugol lan keesje ɗum. Andi fus ala, boydijo. Awa, ay ɗon non, ko hande. Hay a miijitotaako fii Allah. Ko hande koye hewtan. Ko hande ɗum ko wonɗa ñaamude mi kon teyi bas et puis sa jaabike lan ɗon mo gooto. Mi ittay jooni mon e an on, a kiyammi mi immo ɗo fii Allah. Parce que enen ɗiɗo na e valeur gooto. Gorko koɓo fenooru. A miijitotaako am. Ta non ɗin mutuɗo. Non, no woodi ko kun gara hun kadi, a inna tawi kun waɗi aventure. Hein? Kun gara ɗo e bonnangol lan. Woodi hakkunde mi Allah. Mais non, si kun hay wattana hakki, mi ittana e kun ɗo. Ɗum min naafiqi, kun anndi koye mi lan anndi hakkunde amen. Mi alaa noon haalde fuu sannde kadi. Woodi. Kun ara ɗo e profitugol ɗo e jiwɓe. Yiɗi jiwɓe haa maayita. Koye diaspora o yiɗa koye, koye.